Skate Jambar Pla Ziza Muhammad Amad wonne laado amete min panorima inde makko min jobirima e kawisaji ma tan jomma min kulima odo alquramu jippinda min jangima an woni jom gallu woni jom jawdi o tagdo yimbe jini o tagdo malekaje bawdi ko jomam wonde ko yimbe pini kala pawdi yimbe kirti jawdi fene pattira bawdi aduna famda ne yaaji wallahi kayne mawni mo jil bombe potti ko dobe kawri be do gawi kaaje kono be gawi gawri ay gil aduna dida yimbe be jiida be do ndew ko nelaado kono be gande ko isa bandam tinno woppu bonni mbada ko moƴƴi tuuba kula alla njula nelandi wanda sirin tuuba am gila aduna dida yimbe be jiidi kono jiida min dawi ko nelaado e to kanyum deway ko isa kono jaw gila kongo yila dina mo jogo e menita enen goni lañol nelaado yattani sababu betani yetta Allah mo yattani sababu yettata Allah mo yidi hebde Allah yidal ko naado Allah mo lundinaado Allah wadi ko metti ko muusi Allah aduna adi ko Allah be fen ko naado Allah ber waso neddo fo ko wawi wonde fof ber waso neddo fo to wawi wonde fof no fini fof yan fof on foti wiide la ilaha Allah ndo wana umar hali wana jambar hali ko tagdo kam tagma tagdo mo kanko hali ko jeydo kam jeydo mo kanyum hali o wi go kala jiddo mo yo yidmo o wi go kala dewdo mo serewmo yo rewmo o wi go kala dewdo mo taw rewanimo fam gila duno tita yimbe be jidi kono jida min dawi kono laado e to kanyum daway ko isa kono jaw gila gongo yila Rasul sallallahu alaihi wasallam hunde foko sababunde ma tagira ko boni hada ko moji yamira ko sababunde mada damgalam tagira holko mawni kin tome wande kawloma be yettuma be mantuma wele neddo mettudum ko Allah wela hottuma sababunde mada nopam tagira to jumar jama noddi mi salki notum juliya wonti sababunde mada judam tagira o kulam yettu silami daro mi habe beddo ande dine saro aditi allen yidma duba tagma anore makko wadma o yone ma o nelma annababe wal yabe sernabe koyma oto may mi yanima asmi may mi yanimi mayata mi yimanima bangila duno tita yembe be jidi kono jida min dawi kono laado e to kanyum deway ko isa kono jaw gila kongo yila dina mo jogo e menita Muhammad